jirama ko biyoma ari ko jimi ko arnan ko nanmi ko artin ko tinmi ko dae ko nanmi ko ana wana gido hande kanyo jango Semil bawe Semil kalen yewi tan Alsan Tekere kanyum ni Alsan angkap Alsan angkap baru ko jam awira nana daram dede apporte ma neɗɗo waran foftade wa hay siko 2 minutes tan neɗɗo fofto ɗum wawa wonde wa an dal aɗa andi sa nangi hami banggue tan aɗa andi a hewat gatuleje ustu gatuleje maɗe ƴeeƴe maɗe poɗɗa ustude wona hewde gatuleje mum mbasa murtude hen ko mbaɗantuma ɗum ko fof to murti hen wonantam wona hey dos ko moɗum ka pamɗo tan ɗum tagma aɗa waɗa aran ni aɗa lerkino ga non wona famde wat ko mbeɗeɗa probléme rogu famde eyo ma famam joni mi yi ceerno aɗa o holliri ham ko mbiɗa ko fof ko kongo tindinma kadi omo jogini ɗum dalil omo jogini ɗum dalil dende wimama noon ñanden non a heeɗo kam haal dende min a nehirani kam e fenade no mbimami ñanden ko ceerno aada yamir kam nde tan jonino mais ɓaade ko noon jiruɗa min désormais ni mi pare ɗe gueɗe mi soodi men ha laaɓi ha wi ceer ce mbaɗa yiiɗa dañde victoire holɗum par ce que an kala ko mbimbar waɗa an bonnat min a famani min kala ne layimi tan ko intérêt ma heddoro ma en lutat kono min kala ko nawanma yeeso ko hen gonmi moƴƴi sa yi mi jaaɓi artirdemo kay mi ɗeɗɗi gacce komi ɗeɗɗuno gacce jaaɓi tuban momi jafni momi gomi yeeso makko hay so wino wammuma kadi wammanmo ha ɗo hen ɗum kam aɗani saabu tan ko yidde ya dañ victoire o moni aɗani temi haalanma son bukkani ɓalal mi yafaki on koy denɗa yimo mi yimo kay tamatere moƴƴere ngeloɓa ris tegguitinma ngol he am kalta ko annen hakku miijoji ma bondi ɗiɗon ɗi mbatta ka miijoɗa ko woni hakkille o yaltin ɗum hen min koye ma gonmi Allah ne waddi en ka denɗam kala ko rokkanma wiiw mbaɗi jiddi e joni moƴƴi ani ko ɗum acca ɗennu nder ƴew so bukkani ɓalal mi yafa hen so tinde helani mi yafa hen e ƴew nder civir safara ɗem aɗa wadde hen haala ni dimmi so pir koyɗe ɗe seesa koy te ay oɗo o ko ACT momi ƴeew goɗɗo poɗɗo ni mi adde gonno wiide ay denɗa ko jogoɗa wa an jimbaɗa ko ngoni e ngala oɗon moyen mais sen jaagoy pourquoi pas mba taƴande jajjade biyowa on ne moƴƴi ɗo de sikki aɗa hoolimo hen jaja on sari mi dañat victoire mo ar kono so won wonɓe jiimi ɗo en ɓen mi adda ɗum hande ɗo ha gueeƴe nanggumo noon ala probléme anani saabu gueeƴe faade dow won goɗɗo mo gara won goɗɗo garaw omo kaldemi koye ma gonmi de min woni ménagére ma non den kalden goo gongoni min ɗum ne weeli kadi meeɗa yiide nade ma weeli mi woppi ala hay nokku mais kadi yo walla libiɗ an holno jaltiri nokku après gueeƴe nanana kam kadi goɗɗo mbaɗa wona ko ceernoma tindinma mbaɗa hoolimo kala ko wiya wat ko wiya wokku wop wadde boy o séquence goto dokka mum de mi tombo kadi ko arat go wat séquence acte séquence acte aɗa andi ɗum ɗon nder civil wat séquence acte eyi nder civil yo sabar ɓe fa nani ma fassir voice machallah eyi ƴewrew nani e Alsan goppe haalata so denni mi karata wulde ɓoraji kadi golle ɗe yo ɓuuri hewde haala wulde ɓoraji ko se goppu e haalata eyi yo sabar ɓe fa bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe soyne yiɗe ko comcol kala jiɗɗo soynede yiɗe yo yetto magasin Diawadia Tissu. Diawadia Tissu tawete ko ɗon ɗo Caaroy Tali Diallo dendalngal bagiji joɗɗi ene tawe ɗon mbase riche jesner original brodé mariguey cuub mali soit vax tout genre voile unique voile fleurette waniraɓe rewɓe jettuɗe worɓe hoɗo kette hen caggal fila fil super champ magasin Diawadia Tissu ɗon ɗo Caaroy Tali Diallo sara croisement Tali Diallo oɗon mbawi jokkodirde e Diawadia Tissu e 70 609 85 46 77 499 55 33 897 53 41 bandiraɓe ndagoɗe seeɗa jettoɗon jiron guita mon Diawadia Tissu tawete ko ɗon ɗo Caaroy Tali Diallo hey kar jay
ñen payɗi ko kalɗa elle tan nanggude wirde ko ɓooyani kac tan mo gasara ey aali amin Silla ali to mbaɗa e tampere mawɗum aɗa selli kam aɗo fooɗa tan elle nanggude kurus ko wirde ko ɓooyani no watte no watte ko noon ko ni tan wawa waɗede ko noon an kam aali hande kam mi yani an e tekkere nde oɗon jeehi entraînement ha te hunde ari ha heddi hen tan koye janggo tan heeɓi ɗo are jooɗi kañum nan to ɗaani ɗum ɗo kam min mi famani ɗum oɗo saaha e poɗɗo ngo yaade gueeƴ walla gonon e salle gonon dillinde ɓalli ɗi ha Silla mi andi joni aɗa waɗa denɗe o no feewi saabu haaju ma ko woni haaju ma hande noon sa yi yaaha janggo woni combat o hande namdi ko récupération poftina ɓanduma haali gonga iye mbawa artude haali gonga beele janggo woda ko mbawɗa wadde haali gonga saabu hande oɗon mbawno yaadini o gaaño walla forña hen ɗum tawi hande kala ko waɗɗani yonani wallahi yo foftin ɓandu wallahi te ko woni e makko ko woni e makko amma jani ange ko jiiɗa an ko jiiɗa e ñanden hoppu ɗum ngal ɓilal wonko betti men ɓoro so tawi tan o waɗi noon kam janggo ganda ko ɗo min de ara ko jinmi garen tan guittenmo becce waaji o ɗum tan jinmi cuutenmo dow gulali gulla garten ɗo eɗen gulla eɗen beela eɗen belti ay o suga ko mbiyami korne mawo hat waaji o yiide asman ha dañe koɗo waaji o ma hatmo yiide less wadde guittetemo koye dow waaji o ñande nde so ɗum waɗi ganda yimɓe fof mbaɗat contant hay mirmo jooɗiɗe noon waɗat contant anani te ko wona ɗum ko buuɓel naata e leegal o ma won otoji 4 kaaruji 4 o rendini kaaruji 4 mbimama o rendini ndi bottare ndi jiminani te ko wona ɗum ko AJD naaɓe koko garat SNP naaɓe koko garat ISI a koko arat e pelle goɗɗe ɗe mi haalayni ɓen fof koko garat AJD en kamɓe fof keeɓe aroɓe kamɓe fof ko keɓɗa ko ɗum kemmi siloñ haawi mum Samba Thia en Siré Koñiren mbiyami kamɓe fof ceerno Issa en Sidi Mboy en Samba Bayla en yo sukaɓe gontote mbi Alassane Dow enen gone less eɗen mbiyam ko ni konko woni dinguirele omo fiya waajo ñanen noon so gulali gulli ha en garti ɗo en ganda fof ko gonga sukaɓe andinmi yooɓe dillin dow tan te ko wona ɗum ko less ko wona mi yeehi mo ceerno aada wadduno hen o Diawo Dia mi yeehi ron Diawo Dia eyyi pour ko gemɓe o paari alhamdulillah o wi oɗon tisi o meeɗa totti ɗum hay ɗum wonno goƴam haala gasi o totti kam bagui o kadi o ɓorni kam ɗum ɗon aɗa goppanmi so victoire ari so weeti mi ɓorno oɗon gutte toon wiya mboɗemi ɓornogile joni an lawol dande fuɗɗi wennu ɓerde ma ni mbimami ayi mbima wadde ɗano jaam sen ara ardata ko koygel ayi ɗano a ɓornama goɗɗum ma wirtu la ilallah ɗaw ko yiɗi mbuuɗu ko noon mbuuɗu e nande wiiw ala ko ɗum welde marde ndeysan mi siftori jimol nde ndeysan hamma kumma en nawel sare dar mi jokirɗo seeɗa gombu en doofelo en kamɓe mbiyan noon horkule horo paye koye Allah min gondi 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 ndeysan mais min kulani min payani min gondi koye Alsane te Alsane wondi koye Allah min nani hamma kumma en ne mbaɗa ɗum répétition ñande ko ɗum ɓe ñimata horkule horo paye koye Allah min gondi Allahu akbar mbawɗo waɗa koye maayo yo Allah wallu